mbokki Sénégal bu biir bandiraɓe wonɓe nder leydi Sénégal e wonɓe caggal leydi on calminama on juurama ɓe min gari kadi min kala moon hunde wande solo ko fayte ko paaɗen ko woni suɓugoji ɗi paaɗen woni élection législative haade min woɗɗoy hen calminen sénégalais goto mo gandanɗa foof hin woni hen wooti caɗele ganda ma laamu o dar hedde ma gam safrandema gonɗima libbi jeegom caggal onon gardinno lamɗo leydi Sénégal woni Bassirou Diomaye Faye hin waɗ oɗon ji gal nde min gari kay hin wayno min kolli goni ɗo e liggade gam hollude moon lisde moon caɗele ɗe gonɗen hanki e hande e nder libbi jeegom kay on jii min gari min piiti programme uji ɗi gam fewnide lesdi ndi oɗon gandi assemblée nationale gonɗo ɗo simo rewi lawol waɗi no fonni wat oɗon gandi tawatno ko ha joni a boni ɗo mais oɗon gandi tan assemblée nationale gonnoɗo ɗo arano gam wallude lesdi men Sénégal ɗum saabi noon min gari min mbatta élection anticipé won élection pottaɗo ɗum saabi ɗum namnima kam minen yiiliyade daaɗe woni député ji woni majorité gam wawde fewnide luwaji nder leydi men Sénégal oɗon gandi assemblée nationale kay c'est kanko jogui serɗiji darnoɗi gouvernement ɗum saabi wadde min gari gam yiilade wite ko majorité gam wallude leydi men Sénégal ɗum ɗon noon min dekkumon juuɗe caggal nde tottuɗon amen 54% élection jawtuɗo kay kadi min mbi kadi il faut ko kadi totton amen kadi majorité assemblée nationale gam min pewnide luwaji gonnoɗi ɗo saabu oɗon gandi lesdi ndi ɗon woni ɗo ko probléme ko crise ne woni ɗum wawa men hen wallude tan ko dañde majorité gam change ude luwaji gonnoɗi ɗo mbatten ɗo luwaji keesi heccenki tan e nder ni projet woni projet vision Sénégal 2050 no wonde président de la république ɗum noon noon doysat ɗum tan ko député ji woni assemblée gandanɗa député ji jonɗi ɗum noon wadde min mon dekka juuɗe gam totton amen majorité si ɗum yawti kadi min mon mbi min gaddi 8 pôle de développement woni 8 pôle noon woni diwanuji jeetati gam addude développement e nder leydi men e hectare leydi men ɗin noon 8 pôle uji noon hekka noon toon min mbaɗiyat campagne uji amen électoral oɗon gandi campagne hikko kay wona campagne mbeɗa yenna kaari ala walla simi inni inna kaari tan haale makko soofi ala kala garowo e moon yo haalan moon programme makko e yiide makko no Sénégal yiide makko no Sénégal ɓamtorto mais wona noon kam dukole ƴattole haalullaji coofɗi ɗum ɗon noon wadde keptini aroɓe moon ɗum noon wassalamu aleykum wa rahmatullah ñu def ko ci tey ak ci dal yàlla jàppale ñu asalaamaaleykum